Ho honɗum tertoɗo? Mi landima. Ko critère l'islam. Mais no windi islam. Mais islamiquement no windi, grand. No windi. Ka. Ene Isa, ko islam o woli kon tu wonɗa wadde? Non, na, non, a famani. He, l'islam o no harmini fenade, kono eɗen fenude. L'islam o no ala nunɗude. L'islam o no harmini jina. Mi bonni Allah. Min mi muññotako nden. Déjà mi waɗi bone, mi bonni Allah. Allah condamni lan déjà. Mi ɓurti kadi bonnugol. Ha mi heɓi ɓiɗɗo. Mi daro ɓiɗɗo yarani. Inna ala adda ɗon sariya l'islam. He, anda kirɗi. Mon frère, tet, ko ɗon fulɓe ɓen. Ko ono mari ɗi mentalité ji. Parce que hakkille mon ɗo ino soki. Onon no sikkuɗo yoni yimɓe ɓe ko 7e siècle woni. Hay yimɓe ɓe feƴƴino ɗo ko ɗum waɗi. Ka yawɓe wo yimɓe ɓe peppine on, ɓe raɗo on. Kay Angola ɗo ko ɗum wasi yimɓe ɓe, ɓe jotta on kaydi. Parce que no heɓina ɓiɓɓe yimɓe acca doga suuɗo. Fengo waɗa fengo. Hari hon, hari ɗum ɗo farda wola haalaji welɗi. Joni ko ɓay ɓiɗɗo heɓi ke. Joni ɗaɓɓude ellaji. Taɗo nan islam on waɗi ɗum ɗo. Feɗo hefanɗa debbo. Hari anta fili islam on tan ɗo. Hi? Wi o ƴettata responsabilité mon, no sikka iɗon andi Allah ɓuri jama o andi. Abbalan. Andi yimɓe men ɓe ɓe mari esprit de supériorité. Mon frère, he, ayi problème ji ko marɗen ko, ko enen e Allah tigi nangodiri. Parce que ala ko ɓuri kanude, tuma goɗɗo wi ko enen, hara mo bonanma, e di goɗɗo wiyama flagramment na enen. Ko wiɗoma on ko enen on, hara no bonanma, ko on non ɓurta monanade e di wiɗoma flagramment na enen. Awa Allah kadi, fulɓe ɓe no wondi, o so tawi kamɓe Allah ɓe wondi. Kono hara ko beppale, jikku maɓɓe fof ci piiji he. Ah, accete waɗa wowle fof goy, on se connaît, acce ɓarol ko l'islam. Kono nge l'islam anduɗo. Mais grand, piiji ɗin fof, yimɓe ɓe. Non, grand, piiji, non, ko, ça fait ko windi ko woni haalede. Min naal ko ɗum woni waɗede. Est-ce que tu vois? Ni, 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 fenade. Yaltuɓe ɗo, ɓiɓɓe Hein? Famille ji maɓɓe ñaama. Famille ji galle condition o maɓɓe duwa andude konto ɗin mbuuɗi ɓe landade ɗum. Na, ça fait piiji bonɗi no waɗede kan, grand. Mon frère. Na. Golle tande. Ay, jooɗe rewɓe wowli. Mi mekkiti on koy. Min kadi men mi ŋoŋi. Mi gibi. Isa, hande golle ala. Non, mi gollata. Bye bye, haray ko mi wonno ɗo, nani on jarama. Haray ono wonɓe ɓen ɗo fop, addane lan ɓe ɗo fop, hay si ko 5K, 5K. Adde univers ji. Oy, Isa, Isa, cippina fi Allah. Abbotoɓe adda univers on. Ko on bo addata univers. Ɗa holi spectateur ɓe ma ɓe no waɗi caviar en. Kono de. Non, sans bagage ɓe inni ɓe naɓete ɗo 5K ɓe naɓete. Ɓe ɗo wonɓe ɓe ɗo 345 Ah, mais hiya. naɓete. Ñokkani. Merci Yamal. Adde cinq, adde ɗuma honno, 1K ji ɗin, 1K ji ɗin, goto goto quoi. Addon ɗo grand Joan on code pénal taw. Parce que grand Joan on ɗo, hande o defulike ɗo, defulike amen kadi ko Facebook, mais mi réponday mo andi. Non, eyo, na ɗum. Oɗo yaɓa mo recherche compte makko. Non. Après deux siècles, arte. Non, quand même, ɓe waɗay, hein. Mo ko ya bo recharge, mo recharge ɗo ara hokka. Hande min ko non welata lan. Min mi yiɗa waɗugol hunde, taw mi ɗandi ko mi bonɗo. Mi daro, mi ɓarolo l'islam. Mi jaɓata. Kala adduɗo ɗo, yo waɗ windu ko commentaire ko min addi mi ƴawna mo. Kala adduɗo kaduji ɗi. Ɗi ko mi landi ɗo. Ɗi ko 1K, 1K. Isa nene. Isa mi alne goɗɗum. Ouais. A naati e jeliyagal nani. Koddu ingil on falana taw kadu taw. Wonɓe, et puis wonɓe ɓen Canada e Amérique, enen ɓe ɓe o saboti, on faami. Liyo makko on ɗum. Ah, voilà, c'est bon. Habbola. Enen ɓe ɓe koddu ingi saboti fi Allah. Kala anduɗo ko Canada woni e États-Unis, yo addu grand John ɗo 5K fi Allah. On fo. Ah, ɓe tigol on ko. Oɗo mo mo Lyon e malade actuel. Non, c'est joni grand, ɓe addete 5K joni, ayi, ayi, joni Canada, États-Unis, addane lan grand John 5K. Min kam si ɗum waɗi. Kala ko mi wola a hoore. Min miɗo andi Européen, Canadien ko, Américain ko fooɓe. Ka. Ko penale tumɓe ɗum. Ok, ko hombo woni nder ɗo, wonɗo Europe, ma wonɗo Canada, ma wonɗo États-Unis, voilà, naɓe mo, c'est bon. Merci. May. On fop mo, naɓane code. On fop mo, naɓane code quoi. Voilà. Non, Ko code pénal, ko code naɓan ton. Jeynab, ɓe ko fenaande ɓe wi. Ok, abo mi naɓa ma ko janɗi ɗon grand. Andi fiyo ɓe andu ay, voilà. Naɓe mo ɗon. Ɓe ko fenaande ɓe ni, européen, canadien. Non, 5K. Adde mo 5K, objectif 5K. Ah, di. Non, c'est bon. Awa, si Angolais ɓen no ɗo, ɓe addu battuli ɗo 5K. Voilà. Ayi, ayi. Si Angola no gayna. Na. Ɓe waɗi ɗum, min kadi mi jomba Jeynab. A ko waɗude. Si tawi ɓe waɗi. Ah. Ko ɓe. Ok, ko hombo adde mo ɗo, adde grand jon ɗo. Europe, Canada, États-Unis, o fop mon adde code pénal 5K. Enen ɗo fop en ronkata ɗum ɗo, on fop mon adde ɗon. Ah, mon frère. Isa, accu tampintinagol fi Allah. A fa Allah fermude hunde jande. Dabo, question, est-ce que ka wonɗa ɗo a ñaama ko milla nandama e fimo, milla nandama e fimo. Na nandi ma nandaɗo on, na nandi me nandaɗo ɗum ko goɗɗo. Na ya wi wawi barkinena a sesi islam. Artenɗa joni iwa to. Non, mais capable, mais capable. Joni noon a doit janngude faljitamo normalement. Aljanna. O way ɗum noon kadi moƴƴa andi. Non, mais capable haalindirane gonga si goɗɗo janngi farji. Ay ni wona noon ko duwaɗa ko ya farjitumo. O jaaba question janni, o jaaba question. Na yaar kadi dera be son an feƴƴita ko a faljutumo non joni. Hey, an fu sa famali an, Miss Balde. Waɗu mittuma on nan. Waɗu mittuma on. Men alama nande go barki. Men alama nande barki. Barki ne alama nande. Ah, kun kadi joni no nodda. Mi abbo mi noddete joni. Eh, so nodde juuɓe taw ɗum ko boɗe an ka juuɓe. Ka tere juuɓe an fecce. Abbo to, abbo to mi arna. Addi ay ɗiɗi de. Addi ay ɗiɗi tawde ɗum ko wonɗa ɗo sokkude ɗo. Addi ay gore adde ɗum metti mo taw. A wolira e doy koy. Ade ɗum ko ɗum o walla. Voilà. Metti mo, metti mo parce que ɗa sonkade barkiɗede. Ɗum ko problème du mono. Si gore ma ɗum metti ko ɗum waɗi ɓe capable. Joni posi joni question ma on joni. Posi joni question. Haala namba. Haala namba an ka wonɗa ɗo. Est-ce que a ñaama taw goɗɗum ni taw ni ka wonɗa ɗo? Ka ñaama goɗɗum ni? Puso ñaama modi accu ɓe capable. Non, ay bi o bo yiyata, eh. Est-ce que a ñaama ko ɓe ala laba, appo ɓe ala laba. Ay bi o bo yiyata, addi bi ko hakkille on ɗum ɓe jogi. Min hakkille ande ɗum ko hakkille aventurier jo mi jogi ko. Andi min nami bobo. A faamu abbola ñaami ɗo artude. Eyi, mo ye jaabagol juuɓe. Ko vrai juuɓeeri ni quoi, hakkunde ñalla. Mais capable, jooni no ngan janngi faljitana e Min mi jannga, min mi jannga. A jannga, ko nandirɗa jooni o falji? Parce que so falji mi annday, direct mi annday. Jooni no faljitumo, a jannga, a jannga, ari ga taw, ari ga taw. O way, min ko so ngaddani lan ɗo 3K mi jannganay. A sikkude ko affaire kaddo wonɗo, a sikkude ko fi sabilillah wonɗo. Ah, min na fi sabilillah, so ngaddi tun mi janngay. An ko yirmi non. Menen a windi le gawi a janngay. Eh, si mi janngay non, ko ngaddata 3K o mi janngay. Menen a yatta ɗum ɗo, fi sabilillah, ala kala e fuɗo menen. Ah, ok, a jooni mi ala janngude min kadi. Jooni watta jannga. Waɗa ni men caméraman to men yama to. Je suis pas en bonne position. Ah, accu sama kala fella, waɗa ni men caméra, s'il te plaît. Wallahi no mi wattaki ɗo kadi, billahi. Hey! Ay, sa wattaki, waɗu tum. Subhanallahi. TikTok ko ndimboto, mi fenanani ma. Honɗum kere TikTok, kere honɗum kere TikTok ala hiide ɓuri ɗin piiji ɗo. An haala go ka TikTok ga, waɗu caméra, s'il te plaît, mi yama to. Mi ala ko TikTok. Min an haala go ka TikTok ga, ko ɗum waɗi so tawi TikTok taw do lekke, mais capable, mais capable, so ngaddani lan ɗo, mais capable, billahi wallahi, 3K mi janngay, wallahi billahi. Piiji TikTok, piiji TikTok ko woni, ko woni ko yiide, TikTok ko woni ko yiide ni, no hetti ko wonɗa haalde fi mum ɗo ni. Parce que ko ɗon yiyata TikTok, TikTok, a yiya ɗo jooni ɓortotoɓe haa laaɓa poy min numa ɓe ama hakkunde ñalla. Hara ɓe laaɓi pasgoy rewɓe. A ɓen ko ɓen. Andi ko luwari, bisa pita, ɓe capable. Min on non, min ko fetere ma nde ngaddirta, min siɗa yari hande min ngaddirta, an, ngono nangu. Hande mi heɓi golle kala e man ɗo quoi. Hande mi heɓi ɗo. Min on andi mi doore ma nde ngaɗa ko nawra e ma ɗo koyɗe ɗo ni sekondirde ko live ɗo. Ka windaki. Mi nani mi jaɓi a fira, a famude. Mi nani mi jaɓi a fira, ko gonga ma. Jooni noon ka jannguɗa ɗon, a fontuno deftere jannguɗa, ka fonta deftere jannguɗa. Ɗo ni ɗo ko mi jooɗi ɗo? No, na ɗo, ka janngunoɗa, buruuji. Tan ko janngunoɗa ngol, a fontuno deftere jannguɗa ngol, ka fontano deftere jannguɗa ngol. I, andi an, anda yaade hors sujet quoi. Fonti deftere ma, ma fonta deftere. Na ɗum wonde wolde ɗo de. Na finnugo fonti deftere ma fonta deftere. A fami? Min, mi andanama innahu waɗu ɗum ɗo ɗo, est-ce que a fami? A wi yo mi jangu. Joni noon si sella, inna way si sella comme ça. Na yaynu ɗo joni fonti deftere ma fonta deftere. An tigiri ɗandan ɗo hoore ma togguji buyno leyɗe Porto ɗo. Ɗiɗi wayri fontude deftere duuɓi jelu. Duuɓi jelu ɓe ɓe wayri fontude deftere. Ah, na yaynu ɗo fonti deftere ma fonta deftere de. Addi mi lande ma hunde tere. Si mi naati ka yiite, a toroto Allah yo an kadi, ɓay mi naati ka yiite, an kadi a naatu ka yiite. Andi an problème ba o. Allah yo yimɓe ɓe jaggu, ba si goɗɗo waɗi erreur, a yaranamo erreur jigo. Innamo kanko no, ɗum ɗon feewa. Kere ɗum, ah. A wayla wiide bi ko ɓe jaggi kollo, kere feewa. Feewa. Ha? Feewa. Feewa on. Na Qur'ana jippinaɗo e nelaɗo lan jannguɗa ɗo. A joɗo ɗon inna e na Qur'ana cippinaɗo. Mi yo mi janngu inna feewa. Ko mi wi. Feewi. Ko jannguɗa ɗo ko fop, hay fus e mum sella. Surat on ko fop woy. Lan woli ne hay inde surat on ko sa woli ɗo a falde, a woli tango woli ten. Accu ka, jama on janngu no seeɗa de lagine, accu ka. Ko mi wi, ko jannguɗa kon fop e surat on ko na non janngirte. Awan janngitingol ɓay non, na non janngirte. Janngitingol. Fuɗɗitingol. Andi, mi posé ma question. Non, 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 non. Ina ya wi andi, andi de. Joni ɓay mi janngi, ɓay janngaki. Joni an fuɗɗi. Min ko gersta mane, min ma Didi a ɗaɓɓitata la. Ah. Parce que la fille là, elle n'est pas fou même. Ah, ɗum ko bewre. Mais capable addane lan ɗo trois ka abbo mi adda tigga men mi janngana on billahi. Moi, je vois, là, c'est pas que la traite. Active capture d'écran, oyo mais capable addana ɗo trois ka mi jannga. Ari janngani lan ɗon. Mais capable. Abbo mi. Mais capable. An ko barkere nange ko wundu ko wa wesira ko 60 kilomètres, bi Allah mate. Addane lan trois ka ko mi hajjajo mawlanaɗo ko diwal ɗo. Andi ndaroɓe lan ɓen yiɗa tiggiɓe. Tiggiriɓe ni ɓe hara ko tiggiɓe tun fii ka live ga. Ko fii no mi wala mi janngira Qur'an, on addane lan trois ka. Ndaroɓe lan ɓen, ɓe yiɗa tiggotoɓe hara ko fii live ngon tun. Sila. Moddu marɗa on nane, ko moddu ɗon ɓe yiɗi quoi. Kere ɓay ko bandiji tun woni ko live ma ɗo, ɓe Waɗi yo moddu mo wonɗa nane, waɗu moddu mo wonɗa mum wonna nen quoi. Non, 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 mi gayni tiggagol, mi arta mi waɗa diina kam, mi itta, mi waɗa kese. Ok, joni noon ɓay ko wonnoɗa leydi, a windi no wiɗa nga janngay, janngi men nana. Surat o ngo faalla o. O, way, si mi jannganayi, on addanay lan trois ka, joni gasi adde lan 100 pièces, mi jannga seeɗa, so ngaddi noon de plus, billa mi jannga kadi plus kadi. 100 pièces. I joni adde taw 100 pièces. Ko ngaddi taw 100 pièces, mi jannga Fatiha taw. An ko janngirta Qur'an ko fiya yoɓe. An fusa anda, an fusa anda, an fusa anda, fusa anda. Kono nan mi kala ɓurba barki de. Fuse mo anda, fusa. Aljanna jannga buruji. Ah, aljanna wata janngu ɗo de, ta janngu. Si, o jannga buruji. Janngani men buruji. Aljanna, ta janngu sa itti mit man tun, Non, écoute. Non, écoute. Ngabiyare. An he go wedda sakko ha bon. Andi ko ɗum waɗi mais capable. Joni a inni min barkinene ko mi janngi ko janngaki. Joni janngiti suratul wongol. Andi ala répondu de question. Non, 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 abbo tu, abbo tu. A gentila, andi ala répondu de question jandi. Non, non, abbo tu, abbo tu. Na ya, na ya inu sisila. Non, non, non. Ala, abbi mi, bege woni ka ko nu. Live on ala ka tapotede. Onon ɓe wonɓe wiide Miss Balde wo jannge. Addu demande ma Miss Balde. Addu demande ma ba jannge. Ila janngi. Ala jaba gollan hay question ji ɗin taw. A janngi, a jannga. Ɗum ko laakara fottoyte. Abbela. Mère capable hono de e barki nene. Honno de oɗo konngol, mère capable inna konngol o janngi ɗo? Buruji o janngi ɗo. Innahum yakidu, honno haalti ko wonno ha, ko inni ko? Jam andi, on jaarama. Ko innahu yakiduna, on jaarama. Ça va, on ɗo? Ça va, barki nene. Merci de. Mais capable, addere lan ɗo. Trois ka mi jannga, billahi mi faljoto. Andi an abbo tan waɗa ma taw ɗo. Janngani men suratu o ngol. O, hakkude Allah de addana e lan kadi. On kan addana. Andi ko ɗum waɗi sa jannga e ɓaaɗo cippo na lega anan se ko ɗum waɗi. Naɓi ngo andi kadi, andi naɓi. Awa jonno, jonno cippo joni lega. Ɗa andi a jannga, kono inata a jannga. Oɗa raasi ande de barkine ɗa raasi. Non, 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 na piɗum no. Andi on est capable. Amo artiran taw ñan taw. Artiran ga taw itta o. Artiran ga taw grand itta o quoi. Andi a monina e goɗɗo. Andi on est capable. Saguna ma an. Artiran taw min mi haalata ko mi faala kon. Parce que ñan miɗo defude ni. Fi Allah. Abbi Miss Funky. Andi on est capable. A mari problème goto. Joni a ni min barkinene mi jangi fewa. Joni inna la wa Miss fi Allah waɗi mitti ma fi Allah mi jejima. A faami? Ayla mi barkinene. Min jangi ko, an kadi accu fi Allah Miss fi Allah. A faami? Min, a faami? Ay ni la min ko min jangi kon fewa. Est-ce que a faami? Joni non jangitangol ko fine mottiri. An ay si goɗɗo waɗi erreur. Goɗɗo jannga haa feewa tun inna no. Ɗon, Allah lan ɗon, ɗon ɗuma naaki daaliraaɗo on kote ɗo. An ko ya addu kadi ayaaji goo. Jooni non, a faami? Si mi janngi feewa, inna barkinen habbolan, mi janngana ma ngol. Jama am ɓurta e ɓeydaade, mais an ko aynu ɗum ɗon janngaaki. A faami? Ma ɗum a inna ɗum ko ɗumanniɗaa kon ɗon, no janngaaki. An tigi ɗa anndani ɗum no hoore ma. Ii, to gujjo busuɗo ɗo mawɗo, ɗiɗi wayri ɗo foddude defte. Jooni an, jooni awa, jooni janngite, jooni suuratul ngol. Acca wiide wa barkine ɗum ko janngi kon feewa. Ah, janngiti jooni suura. Na non buruuji o janngi ɗo, nan. Abbi, abbi, ko taariki ñannga min janngi ɗo. Ko taariki, ko taariki. Ani non an kadi abbi, mbe capable, abbi, abbo aljanna. Mbe capable. Na go an tungal haalgol ɗo. Mi barkiɗere ko mi janngi ko janngaaki ka. Ok. Jooni an, janngitanan jooni suuratul ngol, hara min mi waaway kaptude ɗum ka hoore am. Mi jaabi la question janni. Mi jaabo ma on. Question ji kon posa ma kon. Kon posa ma kon jaabi la. Ah, la jenti ma. Posa. Merci. Himɓe buy e aaden gooto, gootum, kana gootum? Ah, na gootum non. Merci. Jooni non, sa ƴetti aaden gooto, a waɗi yimɓe place yimɓe buy quoi. A waɗi erreur ka waɗa erreur? Ah, ina ya yaruti e ɗum non. Non, wolu, ko question posée. Acca wiigol wa ade yimɓe si. Wolu jooni, ɗum ko falla kon, acca la wiide wa ade yimɓe. Non, jaabo lan question on. Sa ƴetti mi annda.